Mamadou Deme mi salminima. Mi salmitimama. Koko meeɗaka yi'a e nde jumare faltinde dawlaji nentuɗi Amerique ɗum ko bugodiro konguɗi musɗi hakkude Donald Trump e Vladimir Zelensky o horejo Ukraine. Diplomate hewɓe holli ɗum ɗo wowaka yi'ede. An ko honno yiruɗa o alhaali ɗo? Aɗa andi les diplomates eɓe jaawi yejjidde walla ɓe jejjikino tawi ko Donald Trump wadde Zelensky ko ɗum tan woodi wonde hakkunde leydi ɓurdi doole e leydi ɓuradi doole. Laamɓe maɓɓe ɓe mbaɗirtano Donald Trump waɗi ni e pays e télévision aduna fof ne yiɗi ɗe ndara kono hakkunde maɓɓe nder ɗo télévision tabaka ko Donald Trump waɗi Zelensky ko ɗum laamɓe leyɗel Europe mbaɗata laamɓe ɓen nde wonno ko kamɓe ɓuri doole. So tawi a ɓuri doole a tañi mo jogiɗa o wawa wonde sona an gila e kisal mum e laamu mum gila e faggude leydi mum ha dañono leydi mum deƴƴiri fofof ma arta e ma gila e koninkoɓe mum ko an jangguinantamo fofof makko hawa daña renede on noon a joguima e makko sembe e doole wawde wannudemo ko jiɗɗa hay sinno kanko welata. eyyi aɗa andi ko mbiyata droit international ko droit international ɓurɗo doole o saabu ɓurɗo doole o so wala ko wadde respect droit international o watta te wonto jaam. Ko ɓeydi hen darde Donald Trump wonde walla golle makko goɗɗe koko fati e pellite ɗe o ƴetti ɗe pellite makko sen ƴeewi ɗe hino lundi laawol diplomatie ngol Amérique andira. Donald Trump hande o weldani e Canada o weldani e Mexique konguɗi makko no muusi faade Europe naɓe ɗum no holli darde Amérique waylike ko fati e diplomatie bangge yaasi. Ko kanko Donald Trump sa yi omo yanayi Amérique omo yanayi Canada omo yanayi ɗo Danemark to banggue Groenland omo yanayi Mexique banggue golfe du Mexique ɗum ɗo fof ko yidde hokkude ndoldo laago ko kanko waɗata aduna o c'est-à-dire keeragu goɗɗo aduna o no wano adani ni omo yiɗe waylude ɗum o watta hertago makko moni kala arta hen sene wela sene metta alay saago sabu omo dañi kaldiɗo baɗo noon so alano kaldiɗo baɗo noon o watta ɗum kono omo sikki omo jogui kaldiɗo baɗo noon hono Poutine e Donald Trump nande jiiɗe on saaha omo sikki so tawi o famodiri Poutine o famodire won leyɗele takkiɗe Poutine dawɗe Poutine ɗe e leyɗele dewɗe makko ɗe eɓe mbawi rendude ɓe mbatta hertago aduna goɗɗo to banggue diplomatie e banggue droit international mo ganduɗa jiidani ko wonno. Weltiɓe Amérique weltiɓe dawlaji nentuɗi Amérique andaɓe ko wona wa Europe naɓe ko wona wa Canada beele ɗum no wawi waylade awa. andi ɓuraɗo doole ala ko ronki salade ayi leyɗele Europe ɗe cikkatan wonno kamɓe ɓuuri hen doole cikkatan ko ala bawɗo ɓe kono oɗo phénomène mo Trump addi firti kamɓe koye maɓɓe koɓe wawaɓe sabu addeɓe wawede koɓe kawrani kala ɗo kawlal ala doole ngala ɗon sembe ala ɗum. Donald Trump en andi ko caggal France e caggal Angleterre to banggue systéme de défense leyɗel Europe keddiɗi fof ko Amérique tawi ɗumen wonno koɓe mbawa wiide Amérique ala nde wonno garantie mo Amérique joguiɗo to banggue ndenka maɓɓe e kisal maɓɓe e sécurité e leyɗele maɓɓe le parapluie militaire américain a faami par rapport e habdiɓe wonɓe ɗum ɓe ngala hattane cuusal o wawde wiide ndeɗo Trump ala so tawi noon kanko Trump umandi leyɗel Europe ɗe mbawa jooɗade ndenna mbaɗa firnde yidde haɓade kamɓe fof e koɓe kalata ko koɓe luukata ko fof e Europe yowani ko haalatan ɗemde kono kamɓe fof less eɓe jaaɓe kalde Trump tawi goɗɗo o haali ɗo hanki o wi déjà 9 premier ministre de l'Europe noddima no kalda e makko ina jiiɗi yadude ko yadata ko tawi noon to boowal ga suɓe kawri wona ɗum ɓe kalata. Mamadou Deme mi wattanama ngal namdal ko fati e cembe Amérique naɓe beele nde darde Donald Trump ɗo sinde jokkike beele ɗum no wawi ustude darde Amérique walla ɗum no wawi heddorade ni. eyyi wayi kono Allah laaɓiki mbeleɗi ɗiɗi hande kanko Donald Trump omo waɗi gonga haqiqa nde wonno hande kala galo gonɗo e Amérique koye makko wondi ene yiiɗi yencinde ngaalu ngu miijoji kesi garɗi ko wayno Elon Musk en ko wayno Zuckerberg en e woɗɓe fof ndeen ngalano makko no laawino adan joni garte makko moni kala ene yiiɗi yencinde aduna o winɗude keerol faggudu ngaalu e nder aduna he ngo jiidade gongol ngol ngo ɗoftake laawol international hakkude leyɗele donc ɗum ene wawi wonde sembe makko e ɓuural makko o tabitina ndolago Amérique e nder windere he o reftina laawol kono noon ene wawi wonde aussi caɗele makko sabu Amérique ko heewi sembe ko fof wawa yaade gaga aduna o wawa wiidene lunɗo aduna o ene rumto aduna kirsi waɗat welɗum sabu so waɗi leydi fof walla leyɗele ɗe fof janggo mbi ɗum ɗo ko yahata ko wona ɓuural men sen kaldani en mborama en mbayi ni ɗum duttimɓe mbawi hawrude ɓe jaɓi kamɓe soɓe ndendi eɓe mbawi dañde kene lomto garantie walla sécurité mo Amérique wawi hokkude o ene wawi wonde un grand danger pour l'Amérique sabu leyɗele mbaɗeno Chine leyɗele mbaɗeno Inde hay sinno hannde faggudu heewdu ene hakkude Chine e Inde e Amérique wona noon tan kadi Poutine ko yahata ɗo ko ene waawi waɗa arrangé Poutine e no heɓiri ko ɓuri heewde e Ukraine kono Poutine
e hoore mum ene anndi janngo quel que soit alpha quel que soit polgu ngoo dañi e ndeɗo haade Ukraine o alaa intérêt wiide mo hamno leyɗeele Europe ɗe ngannduɗaa kala kulluhuma kene jara e ko jogii e ko ɗeɗo leyɗeele Europe ngonnoo jeere makko. Mamadou Déme mi yettiima sanne, a jaaraama. A jaaraama no feewi, mi weltiima.